ɓiɗɗo pullo ko weeɗat sa yiiɗo ɓiɗɗo pullo rek a ñeyto ɓiɗɗo fulɓe ɓe so ndende noon calminama seeɗa ɗum ɗo mbatta ko cosanayiji mbatten ɗo e gandanɗama aadaji men ta goto fof ko ñarata ñaragal weɗugal so Allah tawni men nden hitande nde mbaɗɗeten ɗo si Allah jaaɓi so إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو لا يقيم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صدق الله مولانا العظيم بلغ رسول الكريم ونحن على ما قال وخالقنا ورازقنا مولانا من الصالحين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin Imam Estonia. Be kontondiro ila alfal milbe bentajam lundawol kumwariwol min lata ane la first family His Excellency Adama Barrow and family no botaje mbafola mole ko sa ndunda programme o kono be alkalo kono kumandila ay moljia ala sate ko alkali Keroan Samba Siré Ani la fede la primo Keroan Samba Siré minende Keroan Samba Siré wona minen weltare ti hande waggo hosto programme fof ayi o programme fof no waɗa ɓe ko kulle jikki ɓe keeɓi to Salif Mballo wadde ɓe gari wadde programme o Keroan Samba Siré so honorable Salif Mballo itti programme o okkidimo honorable jibi mira muɗum ko ittino o kalade kole darde mum ɗo darani kulle no wofnoɓe leydi ndi so kanka ƴetti programme o okki ɗum honorable jibi Mballo woda mine kaden tan debino ko bismillah moron ko jam tan fof ene fof poti ɗo Keroan Samba Siré ko ene fof poti ɗo so mi jippino on no pete wona ɗomaro prix mbaɗa en de programme moɗo halaka juuɗa no tawida ɗe nangodire tawde ɗe wiɗo waɗe ayi ɗum fof no wawi wadde ko kawra waɗi ɗum kawra ɗum nangodire ene goɗo mbawa kono mbawa labde leydi meɗi yeeso mi wiyan assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh min ko Mamadou Ba mbiyetemi ko min darani ɗo honorable Falaye Baldé e ko kawral ngal ko kawral jammi en beltima no bete tawegol e kawral leñol kawral gandanɗa ko pour addugol jamme leydi e addugol ɓantare he leydi e addugol e développement nder leydi e ɗum noon tawegol ɗum noon ko ɗum ko weltare no bete ko mbiyatmi noon fuɗɗagol kam koko weeɓi kono ko tubakoɓe mbiyata sustainability ɗum ɗo ɓuuri wadde important en puɗɗima en yiyama en puɗɗima nde nangodire gonen gotum ha mbawen wadde gaccanen ɗo bimbi janggo sukaɓe men ɓe ko gandanɗa ɓe tawatin ɗo leydi ndi leñol ngol ɗemgal ngal ko enen mbawi ɗum daranede ko ma daroɗen nangodiren Sénégal Gambie e ɗeɗo leyɗe fof ɓayde wiyama ko leñol enen fof goni gotum sa woni Sénégal a yi Gambian mo wat foti daroɗa hen ha mbawen leñol ko fo naftorade nden mi salmini kala garɗo ɗo mi wiyon assalamu aleykum dow ɗemgal Falaye Baldé on jarama Ba Ousmane Ba woni ɗo ko gouverneur so gouverneur ene goni
assalamu alaikum mbiɗa salmina jaatige moon joom saare Kerewan Samba Sira mbiɗa salmina imam mbiɗa salmina honorable Djiby Mbalo mbiɗa salmina président national président EFADA mbiɗa salmina baba mumen ambassadeur Salif Mbalo eɗen ɗo nayi koɗo presidential advisor Umar Guinée Bissau moɗon salmina rafeede Sénégal président maɓɓe o mo ɗon o délégation maɓɓe o moɗon salmina Ibrahima Diallo Nalwa mo ɗon moɗon salmina kilifa men mawɗo mo gandanɗa hoorema mo dañi itte e affaire leñol he e affaire yagol yeeso Gambia alhaji Sidi Den honorable Mamadou Ba ɗumɗo ɗo rew leɗɗol hirawo am mbiɗa ɗum salmina e wajirawo am musidɗo am chef am Sabak Sandial Chief moɗo arde délégation mawɗo rewɓe e worɓe e fof minoɗo salmina mbolen gonɗo ɗo debbo he gorko suka he mawɗo onon fof mi salmini on ina waɗani min weltare pour kawtede e o programme mo ganduɗa hoorema ko programme dañɗo fayda no ɓete rafeeda on jarama nono andi gargol noon mbaɗa o programme loñ e si ara on jooɗaki rek mbaɗɗonin kon miijiɗeyin micciɗonin yewtuɗonin ha dakkorɗonen garɗon mbaɗɗonin alors kono min bismima il faut rek daroɗen keeteji men ɗe liggoɗen keɓen ko keɓɗen ko ene nafteren ɗum waɗi mo kayo yo nanngu junngo ɓeewo e nangodira kala keɓiɗo yan nannda ɗum o daro e koyɗe mum ɗiɗi enen fof ko hunde wotere te enen fof inni o ko dulare wotere nde rek hono Gambia yahata yeeso hono ɓiɓɓe Gambia ɓe gurdam mumen ɗam moƴƴir jiya ko yahata e aduna he waktu arat hay sa dañi kalis a wawata sood ko ñamɗa ko par ce que a heɓata ko coɗɗa he kono ko Allah totti hen ko naftore nin ɗon yawti yarugol yeeso lesdi neɗɗo goto hoore wotere wawa hen goto fof mbo hen dañi warugal hen dañi warugal rewɓe ɓe hen dañi warugal kondinkeji ɗiɗi hen dañi warugal alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin honorable Djiby Mbalo ko alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en calmini hoɓɓe darɓe ɗo Kerewan Samba Sira ɗo lowa Fuladu ɗo fof e rafeena e kawral fulɓe ɓe calminama ɓe ngari ɗo ɓe poti arde finay leydi Gambia ni e suudu mumen ñamirdu ndu ko ɗo jooɗi en so rafeeranaɓe ngari ɓe mbiyo ko yimɓe faalaɓe ittude heege ɓe ngari ɗo heege weeɓi ɗo heege wawde ittede ɗum woni Fuladu noon ɓe ngari ɓe cuɓi Kerewan Samba Sira ɓe mbaɗi loncin mumen o ɗo e ɓe kolliri wondema ko yimɓe parɓe te ɓe tawi yimɓe parɓe kala ɗen he dow inde Fuladu fof e dow inde Kerewan Samba Sira e mbi'i rafeela en duwanima ɗumen dental ngal Allah wat hen barke anniyemo ɓe paala o yo Allah timmin ɗum dental ngal Allah namda ɗum fof koɓe paala ko Allah waɗana ɗumen on jarama président rafeela Ajaratu Fatou Ba Diawo a salminama en calmini bam Sidi Dem tabital fulago Gambia mi yimɓe ɗo a salminama a juurama Chief Malik a salminama e chief kala gonɗo ɗo kala kelifa gonɗo ɗo on calminama inde mon e yettode mon Kerewan Samba Sira on beltanama on jettama on jarama gilam e balɗe fof onon jaa onon gara ala ko mbaɗɗon tina on teddinde rafeela e Allah teddina on jarama rafeela président gonɗo région o ɗo Binta kanko ne salminama ta yi programme wayni tan e golle ma moƴƴi an e exécutif ma siarar on calminama haala min juttaɗo hande sabu kala ko haalte gouverneur haali nde gouverneur wi inchallah laamu Gambia ɗokkat rafeela junngo ɓe liggo ha piɗa nden noon rafeela ala ko kulɗon inchallah laamu waɗano sokot ɓe puɗɗima wadde sokot honorable gouverneur Mr Kia Tasin te mbi rafeela ɓe ko rewɓe nder West Africa ko arde pour ɓe daro ɓe mballa koye mumen rewɓe ɓe ɓoyi woppede caggal kono ɓe jii wontanam kamɓe ne ɓe dañi rôle mo ɓe mbawi wadde play in peace and stability ɓe mbadde rôle mo ɓe mbawi wadde play pour promoting agriculture in terme of livestock ko wawat feere ɓe kañum ɓe jaa gottande keɗɗan kewale ɗon ɓeno refela inchallah kamɓe on calminama on juurama mbiɗi anditiramu waɗi on support inchallah ma on jaa
why not you have the Minister of Agriculture Joni we inshallah you have a matter of support because I could have Mungo Bangal livestock inshallah you have support at West Gambia they don't have a Kajuta livestock so kala ko party agriculture kala ko party development stability Magamu Gambia daro en Mungo de jare be Gambia derima dino le boy de Senegal daro so mi ma ak tagal be moy jide mi Gambia inshallah may daro on na mon jurama inshallah yo Allah yo mbicce jam kala gondo o programme woni en dalase Allah woni ma barke on jarama je bismillah rafeda dikoba auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim video yimbe be fo assalamu alaikum on fo on jarnama darni kam do rek ko pour noddugo executive members national executive members pour be ngarabe ndaro taka president madame Fatou Badiao den rafeda Gambia pour o wawa sottira haala mako kaw yidi ka haala bidde leydi Gambia Fatoumata Badiao president rafeda Kaibou Diallo vice president 1 Kaibou Diallo first vice president Fatoumata Diallo vice president 2 Fatoumata Diallo first vice Maimouna Mbalo vice president 3 Dikoba secretary general Adou Bousso assistant secretary general Ami Diallo PRO Nafi Chan assistant PRO Nafi Chan assistant PRO Fatou Fofana Trésora Fatou Fofana Trésora Sara Diallo assistant Trésora Sara Diallo assistant Trésora organizer Aba organizer Etuba organizer Etuba organizer Renata organizer Senda Diallo logistique Mariama Sow logistique Jariba logistique Khadijatu Bande advisor Aïssatou Diallo advisor Fatou Koli advisor Mariatou Ba advisor Mamadou Diallo national coordinator Mamadou Lamine Diallo national coordinator Emmanuel Mendy technical advisor Deputy Director of Livestock Emmanuel, you want to see your hand up? So these are the executive members of National Gambia. Executive members of National Gambia. Executive Ako, executive members of Allah Barka, Allah Lena Diada, Allah Lena Betata, Allah Koko Senata, Majiko Sedadole, Nata Yinako, Rafela Gambia, we will succeed, inshallah. Bravo Rafela Gambia, bravo Rafela International. Osalimina monjurama, omantama omanam. Ande heden ko pour waɗugo l'assemblée générale pour waɗa valider direction Rofeda Gambie Fatou Ba he direction makon eɗen faala e waɗe validé ɓe wawa nangude gonɗe maɓɓe e yamirore gouvernement Gambia e yamirore mawɓe men ɓe Gambia e teddugal président Gambia joni ha men fuɗɗa golle amen e inde Rofeda e inde madame président Rofeda régional Khadija Amma Aboubacar Diallo imo jooɗi leydi Niger donc Rofeda Gambia on jaɓi wonugol mawɗo Rofeda Gambia on jaɓi wondema on gollanay rewɓe Afrique on jaɓi wondema on gollanay pour développement rewɓe he sukaɓe Afrique on jaɓi he yamirore laamu Gambia kala ko laamu Gambia wi umon he sengo Rofeda hara on jaɓi ɗum on jaɓi wonde nene goto baba goto on jaɓi kala ko probléme woni hara hiɗon ɗon pour makko résoudre on probléme on jaɓi
gollande rofeda Afrique gollande rewɓe Afrique. On jaɓi gollondirde e kala debbo wonɗo nder leydi Gambia woni pullo wona pullo woni toon ko debbo on jaɓi gollodirde kala debbo wonɗo nder leydi Afrique so on jaɓi wi on jaɓi donc o yamirama e inde Allah e nulaɗo o yamirama e laamu moɗon o yamirama gollidugol e laamu moɗon gollidugol e kala debbo no wini pour jam he kisal e nder leydi Afrique. Wassalam. ande dow ko kelare animo jikko honno ani lanno ani menaseno Hey!
banol mi salmini goto fof inde mum e yettode mum kontona atu kabrin nan lokum fula komanto si manke la manke na manke do koti CRR ngal kontom baake anin CRR executive o ngal kontom baake mbadati la walato oui CRR kera samasa CRR fof gilanma hetiyanki ay goto damaki ay goto lelaki yimɓe ɓe mbaɗi haara tan liggede waɗi tigi noon boyo yettano bete hana seeɗa on jarama ni aje mbello no la jang fonga kafo kumandi moliye dango CRR lem MC Baro kala wonda jibina soli ma niaje bi abasa bala barka kami kunu balbe do ko Baro anyajere mbe kontondiro lala na ambassador babulo kono men mu honorable Salif Mbaloti nga konton nga jay nga tentu bowi mbe yetta samina no mo tagay honorable Salif Mbalo mbeɗo wiyama jarama mbeɗo yetta mbeɗo salmina no bete nde kontondiro kennola nga executive rofeda tawtal jam tunan koma katu ifanan ibe doku kendo menna mbe kontonna mbe jayla mbe tentula ngamra ay karol si mealon ko iman lo imella so mbafula rofeda Gambia ya baraka bake rofeda executive kabirin na secretary general fo nde kunduma memmo labangoti mbe be kontonna mbe jayla mbe tentula bowi fayda yoni lewru rafeda Gambia rafeda executive Gambia rafeda international wonde ma gilanma lewru bawo yore ligge on getima tigi non surtout executive rafeda Gambia mo wawi yejit e nder ɗum noon ko mako salmina on tigi noon mo wewo jarama ittima to secretary general ko ha to kañum mo ganduɗa o ko kañum woni cukalel moɗon ngel bani adama moɗon o to kañum woni les moɗon o jafoɗon ko kañum mo ganduɗa rek ko bani adama timmani jafoɗon ko kañum cukalel moɗon musidɗo moɗon giɗo moɗon yeesojo moɗon on woni Fatou Ba Diaw a jarama mbe bolaje drum ben honorable Emmanuel Mendy me yallon ko atele muntol ñaati atele muntol la caboti atele kantol drive sudanin tide nim wulta wati o wati ngala bunda konkon abe parerin ka doko ke anim musolo mba fala an nimbara an director meyentol na bole aya kata ayala lodula da fale mba fala minister director Dr. Cisse asalon ka Emmanuel Mentintolla ay bulo fa ay nyafa ay singol fa katun dolbe lola dawada Mr. Mendy wala ka lontol yeje mba fala Mr. Mendy aya baraka bake anala executive mbowi wiya Emmanuel Mendy mo ganduɗa o ko woni technical advisor mumen o ko woni mo ganduɗa ɓe keɓi jikke e yakar tedduga e respect muɗum mo ganduɗa wattu fo wattuɓe mo accataɓe ɓaawo fo wattuɓe ɓe memmini ɓe gaccata ɗum ɓaawo mbo darani sukagal mumengal mbo darani tamdal mumengal mbo darani basal mumengal wattu fo wattuɓe dari pour mo yiya kala koɓe kolli ɗum mbo daro ɗum ni Emmanuel Mendy a jarama na kontondirɗo bita ndol fangola alpha kan même His Excellency President Adama Mamidou Barrow Gambia President of Fango ako ila President of Fango Gambia aba kontona mbe Dr. Sabali kontona même agricultural ministry me alon ko kabirin nata rofeda lota ay rofeda bismillah aya jindi ñin Gambia banko kan so mba fala Dr. Sabali a baraka bake ako na able minister of agriculture Dr. Sabali Demba Sabali abafaro farako abaka wado wadi yekuma kaidala wado wadi kibaro fudala mungkin rafela koti afanan kata lorene wado Dr. Demba Sabali abaka
nte bil diamo be siala demandinde katu fanga kontondroke rofeda mu kafuleti me alonko dena nolam abe kullika so ni wobe keri men ya lonko ibe lori wo kafoye fo itole fo albale hako boyndi la bake so kabodan doctor la kata nga député wol soto jam men ya lonko idiamuta an wol fana mu bankola alfalleti même boko jibi mbalo nga député do soto jam même boko biran sow wol bebe loring ñing rofadaay katu sutanin tili ndol nitol beka diamu pour membe banko musol sambala ñaato so walatina ni ifutata jang fonge yitandi molla isa lonko wol fana mu moti men ya lonko ibe loring rofadaay Mimi, hande the Mia Dota, Demba Sabari, Minister of Agriculture, Honorable Jibi Loss, Honorable Plafo, Nyamina, the Mia Dema Bebe, the Nyarama, the Kalido, Utuba Seda, Sabuda Baby, the Yabe, Kobene Bonito, Sembalabuto, Kobene Nina, Wonderma, Otumoto, and give me Kaya Feda, the Colli Hajra Feda, and give me the hand. So, Jibi Malo, Ane Mareve, Honorable Minister Dema Sabali, Ane Mareve, Onjarama. Contendrido Fanambita, National Livestock President, Memu Ibrahima Ojalo, Anin Nakofa President, Memu Musa Sauti, Anin President of Women's Breeders, Memu Mahawa Falti. Wolfana ya muta rofeda fe e programo soto dawoda ibe rofeda musol invite kan and ibe ajela ko musol lafta men na rofeda wala be kering. So nga kontondiro di wolfanana. Ai bo inido ibe fof kala bo nganduna ko inido mo bo wi wondema be nyidabe fof be nganduna ko yimbe nganduna wonto wonto kala be programme rafeda be nangerle be hatini so be baabe yejine be biabe ne be jaram Gambian ko lebe sirinja mba falali rofeda bama wala mo Fatu Ba Baroti Rofeda Fama wala mu Amadou Jigoti Bomi ko Gambia na be nyodido Rafeda Gambia Baba Wen ko woni Fatu Babaro nene Wen ko woni Fatu Babaro Baba Wen ko woni Amadou Jigo so mba falali ko nali woje nte nataloto na logoto nte wolu fo balia no lale kat ale nataloje maybe altalonna wolu ye mune minje folo wolande namba senendal mal kat musol mem bentanya rofeda musollem say isa lonko rofeda be dawoda first lady wala muy tol bamati Amadou Jigo wala muy tol famati ila brother wala mo honorable Lamin Sediti ila sister wala mo Zeina Dabo Jammeti Boyi onyi logo wenohan onyado yimbe danda sabu ben ongata hono woni dalia o habe mone logo e nen ko mabe lambina dum nen we woni Fatu Babaro baba mo woni Amadou Jigo yimbe mo kontino fof ko be woni yimbe gandabe ko be woni yeso be rafedabe nen si wayi non ko mabe lambina on e dalia ko tagi habe be mone logo e nen ko dum tagi yewte de yaari non mba falali kote ke rofeda kafuta nim banku tan anin killing wolu registrata rofeda banku saba wolu bije ikoy be lafring ate mela itol fanam ba make sure la meyen tol dake je itol fanam be wokela iday taraje so aboko banku tan anin nani new West Africa banko kan wala bije so ase Sénégal molma ko banku tan anin nani wala be rofeda Boyi lede ne Afrika sapoi ko mbali register rafeda lede tati lede bi dalia ko tagabe mbali register kaende be tebion dalia hondi be on anya kaende be nyini mate register so kambe be tawe rafeda neni wale ko lede sapoi na Afrika ko be tawa rafeda mbe na kontodiro sambala kote ke menu mu na luntan ku malti menu botana banku fo banku ifutana na njang kabrin kunun ko
wala mo Sénégal président Fatmata Ka anala délégation o men botana Sénégal ani Elena Sedi Guinée-Bissau la président anala délégation o anala advisor président ikafaye Alaji Ousmane Ba Ato Fatmata Ka anala délégation o représenter Sénégal ani advisor président Guinée-Bissau wosana bijane ni délégation o abasa wosana barka abe sana kontona pular be salminabe yo mbe kondodiro sambalan na Alpha Bakang me alon ko atelmu ndol Gambia fulol be famati wo fana nala executive of belbi jang e ka faye Alaji Sidi Dem ako boli isalmina titine ena sofna beda Gambia yeso jomeno e baba meden dumoni Alaji Sidi Dem onne délégation mudo bende beydo be salmina Alaji Sidi Dem Gambia Mansa Kunda nte wol tuno la je wati o wati wala na nin hakilo bulata momo la dromba fala an nga lonko nga kalamuta altol rafeda musol kabonang West Coast kata CRR URR North Bank moti je me lonko akumbata ko Gambia government bulo nim rafeda bulo be nyobulu ka doko ke sutanintili kato honorable Ousmane Ba même governor ti CRR ay wole fajang an wole be kerin kabirin lum folola president Adama Barrow ay wolla hido di an ala minister Dr. Sabali ay wolda hido di moti je memma rofeda karamata Gambia government mba falali ko musol men be regional to al nga kata ngam bulodum Mansa Kundal bulu ni e ke bakilim fakilinti nga doko ke melon ko wole ben tol nafala katu musol tuta koma bake ni aje rofeda lota ka musol sembentu ya ka je ko benna dimbalu sambala nyame ay sonea son sa kalamuta nga lonko ndol nin Gambia government be mo bakilim fakilingati mbe kontondiro dila na honorable spokesman ikafaye Ibrahima Ji Sankare nga kalamuta futata jang say somba fala Ibrahima abismillah nyim bengoto boli hande mawataye di lamu Gambia sabunde lamu Gambia inima to presidento to ministre to député to spokesperson to mo ganduɗa on ne wettimoɗo joni ɗum woni Ibrahima Ji Sankare mo wettimoɗo joni koma mo salminaɓe sabude o nani gofano Ousmane Ba wi Gambia government e kañum Ousmane Ba gofano CRR URR MBD North Bank West Coast ɓe fof ɓe mbi kayen jikka wene hamɓe mumen ɓe liggoɗe e rafeda nden si tawi laamu Gambia jawani rafeda Gambia nden rafeda Gambia wa hayeji laamu Gambia mba falali rofeda bilamo ala kulliyoti so men ya muta rofeda fe fon sita kulliyoma definitely fonga wol tofo même boko Alaji Falay Balde na advisor lamu na ambassador lamu nda tuno la koma Seku Mbalo na advisor lamu nda tuno la koma so mbe kondondiro futandila nying alfal tomal bela itol men ya lonko ibe lorin sutanintili kabirin rofeda soto itolle kam makoy mba tamandila nyame ani mba kela nyame mbe kondondiro futandilema ako adanyewa Falay Balde adanyewa advisor Seku Mbalo Falay Balde ni ko la advisor ko woni advisor meno Seku Mbalo ko woni advisor meno do waye jidde sabunde be wontu fo wattu kay rafede be membini be do be baawo mumen nden ko maabo salmina benne ko non affaire lelele kondondiri ba bita men kam me ya lonko na dara rofeda simfulale bala atele sindo ke rofeda ma e ka fole Alhaji Salif Mbalo me lonko abe loren rofeda e sutanin tili atele keta mo foloti me lonko ay fen ke rofeda e afindida nyin dunia be kono wala ma ay kunko bondi ay adi rofeda la afangole ya tutu aya jambandi aya kati aya betu aya ke botol kono mba fala Alhaji Salif Mbalo in nimbara ngela lodulaje an abe musol makoy kan mba fala le Gambia musol
ala nga kata nin alaji salif mbalo ke bakilin fakilin ala nimbarote futano la janda mala ngalon abe banko bele benna ka fay nimbara hani ala nyin do ko ay nyimmenke mol ya jele abe lorin Gambia musole sutanin tili aka menke amanke ka foko rofeda la jandronde even at North Bank katu nga kalamuta meya project tensi aya samba North Bank ka Gambia musol sembentu ya ka rofeda sembentu ya so alinga muta alaji salif mbalo fe nay do ko ke modol finance kafama ni wolbe do ko ke mbe kontondiro lo danna jang mbal konton na bake nsewota bake janga hani ko jamfo somante batala bari ngalon kafo molbe konontore so kuta mbal konton na mbal tentula mbal jayla ala baraka